machallah ay ko andinde bandiraɓe tan ko place meɗen place Kane et Frères eɗen jogui marchandise mo ganduɗa mo yimɓe pota sohlude ha tengti noon kadi e somotoɓe ko wayno yimɓe cimci sukaɓe en paɗe en hay kaalaji en keremaji en eɗen jeeya ɗum prix moins cher prix gandanɗa hoorema kala jahannoɗo ko wayno Tamba en luumo en so yiiɗi wawi foftude hoore mum ara ɗo sabu prix jeeyeten ɗi ko wonande ganduɗo marchandise fof comotoɗo so ari ha ɗo sen kalɗum prix ɗi mbiɗa andi wonta yalta wuuro mumen somo yo sona taw ko jaahoto Dakar kam on kam en mbawi wiide ɗum e gas hay ɓenne kadi so tawi joomum nawata ko heewani ha ɓurti jang ko tampi hoore mum wawi haade ɗo inchallah jaaɓi ballotiren e muɗum inchallah golle ɗe jiɗɗen ko hankkadi dendagal jaltanoɗo ɗo e wuuro he en yaaha en somo yo luumo en walla yaha Tamba en ɓen jiɗɗen hankkadi ko wallodirde mumen beele ka ɓatta haadde e wuuro he eyyi dendagal fewte keremaji en hay paɗe en hay cumi wutte sukaɓe en hay kaalaji en eko nandi ɗum inchallah jomum ari kadi ma yiiɗo kadi ko gandanɗa kadi goɗɗe noon ɗe mbawi limtude foof o mawɗum machallah jomum ari gamma en jiiɗi prix mo gandanɗa kadi keɓoto so Allah jaaɓi inchallah jiiɗi jokkodirde amen foof so tawi banggue WhatsApp o wawi wadde 78 416 46 65 eyyi Expresso kadi min jogui ɗum Expresso ko 70 472 50 76 eyyi inde ko Tidiani Kane eyyi inde noon o jogui inde kewɗe noon kono Tidiani Kane ko woni inde normal de eyyi inchallah eyyi ɗo so woni gummoɗa ko galle ceerno ɗo fayi Angalde sa yeehi a yeehi ha yettima galle Bernaɓe ɗo tan jiɗa ƴewɗon Darou minen kuccodiri eyyi so woni kadi gummoɗa ko banggue Kallu to sa ummi banggue Tidiane Gol o fayi galle ceerno koye beddete men jimi sa yeehi ha namdi galle Bernaɓe o tan sa yettima galle Bernaɓe ɗo bo takkodir ɗon wawi goto jeewa Fouga Diaye minen takkodiri sa wiyete Tidiane tan haɓe kolle eyyi inchallah eyyi en gros kam wonande keremaji en ha cimci sukaɓe en paɗe en hankkadi kaalaji en dal gueɗe kewɗe on banggue kam wonde dilloɓe on fannu tan so joomum ari ɗo gueɗe kewɗe wawata fof ɓe mbawi limtude ɗum kono ko mawɗum kam ma en jeeya joomum kam prix mo gandanɗa so ari tan artat so Allah jaaɓi eyyi ma yi hen hoore mum ha tengti noon koye puɗɗotoɗo gam so ari ɗo so Allah jaaɓi wonta yalta wuuro mumen ƴeewoya bagage uji ɗiɗo inchallahu taala jarama ceerno assalamu aleykum ko Amadou Ba ɗo e Madina Gounass jeeyaɗo leggal Oukaz jeewoɗo e Angalde Kallu Tidiane Gollo taskode machallah dendagal bandiraɓe ko ɓuranno sohlude ko ɓuranno kadi harjinde ko wayno kaalaji ha e paɗe e ko nandi hen foof Allah newni min jeehi Dakar ɗiɗo balɗe en garti aljuma jawtuɗo en gaddi bagage uji mum foof nanɗo o saaha en gaddi kadi bagage moƴƴo jabɗe jamanu mbawaɗo yaade prix bebɗo taw kadi no newi prix ɗi kam oɗo saaha kam no alhaali o sifori ni ma won ko ɓeydi hen kadi ma won ko ganduɗa hunde ko sottino ko ɗum tan woni ko soodede oɗo saaha ko wayno darapuji en ni kaalaji ɗi ha e tisiji suwal paɗe e ko nandi hen ɗum koko ɓeydi kono noon ɓeyde gongol yettere Allah ko seeɗa tan wona no fewi machallah ko sottino 100 fawta o ɓeydi hen hedde 50 woni 100 e 50 kono noon ɓeyde gongol manam sifori somo waɗi misal événement oɗo kam alhamdulillah rabbil alamin so jokkiri ni machallah nana yaaha no fewi so continue ni machallah no yaaha yettore woɗani Allah nana yaaha kam inchallah kiɗiaɓe nan gara seeɗa seeɗa machallah no yaaha eyyi oɗo saaha ɗo kam taw gonga ni men puɗɗani walde taw kono kam eɗen kiira ɗo ha hedde 23h30 ɗe balɗe men kewno jippade ko 21h presque 0 joni noon min batti wonde ha 23h so yeehi noon ha heddima julde balɗe ɗiɗi comme ko janggo wonata julde ɗum meɗen kewno wonde ɗo ha 4h 5h woɓɓe hen gona ɗo ha 3h woɓɓe hen kadi ko baaloɓe eyyi ko noon won bagage kewɗo kam moɓe kewno tawɗo ko julde korkara woni moɓe connoɗo on ɓe tawi ɗum ɗo won koɓe tawano ɗo kadi julde korka Allah newni min jeehi Dakar min gaddi ɗum kadi foof nanɗo machallah ko ɓuuri hewde ko kam ko min gandi ɓe karojina foof nanɗo yettode wotani Allah kadi nanɗo kadi prix o kam machallah gonga ni bagage o no ɓeydi kono enen kam eɗen mbaɗi masalaha eɗen gustaniɓe no fewi soɓe gaari sodde ɓe tawa ɗo koɓe poti tawde tawa kadi eɓe cooda coggu newi ɗum tawa kadi eɓe belti client ɓe de alhamdulillah rabbil alamin nonnode ko jeeygo way noon won hen aroɓe namdo ma ɗum no foti jarta won hen cooda won hen namdo tan ɓenna taw namdi ko ha ganda prix o machallah ɗum nan hen kono noon kam yettoɗo eɓe no cooda seeɗa seeɗa inchallah client eɓe machallah ɓen gara o saaha no fewi so yaari ni kam alhamdulillah rabbil alamin meɗen jorti kam ligguey o yaha no fewi eyyi e barke Allah e barke ceerno kadi
min kam era ngam woni hen tan miɗo ñaagui hen yeeyoɓe hakkude mabɓe e client ɓe yoɓe mbaddu hen masalaha tan si tawi client ari he place ma ƴeewa tan no mbaɗɗon masalaha ha balla ɗum ko yiɗi ko mbasa kadi settinande ɗum gueɗe ɗe saabu enen foof hande ko en Madina naaɓe ko en gotum ko e wuuro he gonɗen ko ɗo gonɗen enen foof ballodiren tan mbewnanen ɓe mbasa dañde hen caɗele ayi ala minne kadi kono mi wi on bone oros fedde tabaski on beltanama kadi no fewi on mbiyama yo Allah yo moƴƴere e golle mon pattam lammide min beltima no fewi yo Allah yo moƴƴere ko noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi salmini mon e mon kala inde mun e yettode mun ko musidɗo mon Jalali Ndiaye yeeɗo e légal Madina centre ina yeeɗo kadi légal Madina centre cosmétique Ndiaye alhamdulillah min gaddi bagage amin jeeya seeɗa tan kadi hunde ko seeɗa tan kadi min gaddi bagage ɓe gara kilene ɓe gara seeɗa tan kadi hani julde nde fof inchallah ma gase dow jaam so Allah lamɗo jaɓi caɗele aɗa wasa prix ɗi fof ne monti banggue guura ka e banggue fof ne monti kono kilene ɓe mbawa famirde men noon somin kalni client pire tan wi ala min jiiɗi ko holɗu ɗum affaire ma goto famata quoi kono so pamni amen banggue mo goni wasa tan prix ɗi fof ne monti prix nden nde jonde wona gotum somin kaldi tan ɓe mbiyata ko ɓe janay amen ko ɗum tan woni caɗele men seeɗa wona e dara ɗum tan woni caɗele men de wallahi ala anin kam sa waɗi déplacement a yeehi ha Dakar a somi bagage ma addi fof ko ganda bagage ma ko codirɗama ko eko yaltiri ko e nder mum noon bagage nde no joni wona gotum o an taw waɗa famde makkille ma jeeyɗa no mbawirɗa ni no yaltiri ni a wawi yeede ɗum joni ɗum tagui bagage nde no joni wona gotum woyodiri seeɗa no codirɗa ni il faut jeeya ɓurɗo beele mbawa dañde hen ɗum tagui o saaha hakkille ɓe mo lolu quoi il faut min jeeya ko waɗi fayde seeɗa beele min mbawa dañde hen kilene ɓe kañum keeɓa hen tagui alhamdulillah rek affaire o kam ñen fof tan wawa welde ñen fof wawa welde o seeɗa seeɗa tan o saaha ham affaire o ɓuuɓi seeɗa ɗo e baɗa sakkittoɗe julde nde ko nden woni événement normal o saaha kam alhamdulillah yettere Allah tan dal nan ɗon tan ɓurde kam seeɗa seeɗa tan ha événement yetto dow jaam ala joni kam min puɗɗima hiire par ce que nde min jaaha min ñaltoya kono saaha min ñaltoyta ɗo min ñaldata ha jamma min gonno joni ha 23 heures walla ha 22 heures min kota nden ko 20 heures tan walla 20 heures min kota noon sa ma ɓattima kam ɓattode ɗo hayde 0 heure en min mbawa hodde o yoɓe gar tan yoɓe gar wadde kalis o min mbawa kadi heɓde minen foof wa ɗum tan woni yiiɗa ko sisiɓe jalte ga joɓɓe ko noon haymoɓe tawatano ngol so gari maɓe tawɗo inchallahu taala place wonno kesso seeɗa seeɗa min puɗɗori alhamdulillah rabbil alamin yaha seeɗa rek ko noon quoi inchallahu taala kadi mi salmini mo gonduno place no wiye Tidiane Gueye babam Tidiane Gueye o gonduno place min gonde galle mi salmini no fewi mo ƴarale mo kanko woni mawɗamo place mara o saaha min tawon ɗo mi salmini no fewi inchallah merci maccuɗo haaji mum mbaɗe abonné noon e Yettu Njiya TV hokkemo doole sabu gandi ko dariɗo darde mo ko waɗi fayida mbaɗen mo soutenir no fewi mbaɗen abonné mbaɗen partagé ɗum tan woni nafoore men wona e dara ko noon calminama